jimi e ngamri fulɓe mbaɗɗu pucci e cosaan worɓe e rewɓe yaadude e bawɗi e dogorɗi ko e ɗi fannuji fedde élewaji e étudiant fulɓe woni MEF waɗi yaandu mum pinal koɓe innirta balade culturel. ɗal yimɓe fedde MEF ndenti ñanti ngam tartade duɗɗal jaaɓe hattirde Cheikh Anta Diop ngal fof konngol woni gotol. ngo yaadu pinal waɗi ko e tawtorgol mawɓe fulɓe hewɓe daraniɓe leñol pular e nder ɓen Mamadou Alassane Ba ko e dow beelam mawɗam sanne o suuti ɗi konki. Pulagu noddi, Pulagu notima, Pulagu noddi, Joolaɓe notima, Pulagu noddi, Sereraɓe notima, Pulagu noddi, Sénégal notima. Ñalawmaji ɗi ko ñalawmaji pinal, ɓe kolli pinal, ɓe gaddi pucci casati, ɓe gimi ko men hanki, ɓe kolliri dosgal mawgal tiiɗngal ngal pinal men mbawgal wonde tukkorde nde mbawɗen tuggade mbawen ngabbude ha ɓultoɗen kode asman, kode gandal, kode pinal, kode nanodiral, kode ɓiɓɓe yummagu ɓiɓɓe fulɓe, kode ɓiɓɓe yummagu hakkude fulɓe ɓiɓɓe yummiraɓe mumen seeɗa galnaɓe. ɗum ko weltare mawde ko hunde nde min koyɗanno Allah hokki min e gurdam amen. Fandare ngal dental étudiant fulɓe ngam wadde ngo yaandu pinal ko hollirde e wurnude Pulagu e nder duɗal mawgal ngal. Hoorejo fedde MEF notirtoɗo Seydou Sow holliri weltare makko o noddi ɓiɓɓe fulɓe faade e dental. Hande fulɓe université fof beltima no feewi de wondo Pulagu o hollirama, fina tawa o hollirama, ko ɗum kat woni ko ganduɗen ko pine men hanki kollirama. leñol ngol fof weltima hande nder université saabu kollori Pulagu, jii Pulagu, nani Pulagu, gandi Pulagu. fulɓe poti ko rentude gono neɗɗo goto saabu hutaɓe kat kutodirta, añaɓe kadi potani añodir. ede enen fof eɗen gandi leñol men hande tolni nder leydi he, leñol men kadi tolni e nder Afrique kay mbiyanmi. nden noon wadde eɗen poti jaggodir gonen neɗɗo goto, kadi jiɗodiren, pamodiren, gandodiren gam mbawen jingodir jinganen koye men saabu yidde hoorema kat wona añde banda. hooreɓe pelle étudiant Sereraɓe e Joolaɓe kañumen keddi jeeyama e ngo yaadu pinal fulɓe. Ndene Mbodj gardiɗo KUD woni yilirde halfinade kala ko fati e gueɗe rendo e nder duɗɗal jaaɓe hattirde Cheikh Anta Diop heedani hen caggal o erima étudiant ɓe nde ɓeydoto rentude e teddinde pine mabɓe. On est tous des Sénégalais, on est tous des humains. enen fof ko en jibinande Sénégal. hande a wawa serndude jolfo e séréer e joola, kono neɗɗo fof ina andi ko woni e to jeeya. ko ɗum saabi moni kala ina waɗi ko tinata e nder muɗum, ha to woni fof ina wiya ko joola, ko pullo, ko séréer walla ko jolfo. ɗum ko en gurdam ɗam jeeya. hande miɗo welti no feewi e tawde ɗo fulɓe ɓe, kadi kala ko foti waɗede ha ko wayni rene no haniri ni, min mi waɗat ɗum sabu komi neɗɗo pinal. Tout ce qu'il faut pour protéger ça, il faut compter sur moi, puisque moi je suis un homme de culture. ummade altini nogas e ɗiɗi ha aset nogas e jeeɗiɗi lewru ndu gonɗen nde fedde woni MEF feññini Pulagu e pinal mum e nder duɗal jaaɓe hattirde Cheikh Anta Diop. gagago yaandu pinal jawti juɓɓinama, pinal wurnama, ñamele e kutorɗe fulɓe kollirama, fof yaadude cosaan rewɓe e worɓe.